harada andi ko immimma julnugol ma de do dardidi ko fitoragol Allah ne do mapunde ne marda asujji awi subhana rabbiyal ala bir ko wawda ko toro Allah ko falada ko kajulata don kasujji Allah sallallahu alaihi wasallam emaki akrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun emaki fa akthiru du'a emaki ko jiya don buri battade joma makko kaka usujji don emaki duddine don wadugol hondum duddine don wadugol du'a duddine don wadugol du'a idan ka sujjuda don ma dum imma gol si a gagneji wolde 3h du matin sa hebata non fere dum don nayindugol ko don tun lere mo fala dawo si don feƴƴi be wi karamo ko be nyande juma wano bawo alan sara si alan sara salminama hakkunde don e futura no heddani ma inerdo tan immoda don kadi to jura la ritoroda Allah subhanahu wa ta'ala ngara ono makino e der jumaare den lere tawowo kala hawrondirdo e Allah do torade don du'a Allah jabinay du'a makko karamo ko ben dabbiti dum benni ko hakkunde alan sara e futuro Allahu a'lam do kadi kaka jorta ka du'a jaboto si tawi wona dum don de nyalaade de horuda do lere ka huntutoda dum ma hay si tawi hewtali taw toroda Allah subhanahu wa ta'ala ko a horudo toroda Allah yo Allah okke dum do ma yo Allah dande dum do bi iznillahi ta'ala Allah jabinay kono musibbe julbe teddube en wawata wonde hara en torata ko Allah toragol Allah gol ko dewal Allah mawnugal ka Allah subhanahu wa ta'ala en wi ko dum woni dewal gal idan wota goto e meden weddi se do ronka hebugol ko torida Allah toro Allah wulla e makko rasul sallallahu alaihi wasallam tawbe maki hondum be maki la yaruddu al-qadar illa du'a dare pouvoir du'a pouvoir ko Allah jonni kon du'a baye wi ina la do maki hondum ala ko buri mawnude ka Allah hewti du'a dare pouvoir mo Allah jonni du'a ne la do maki ala ko ruttata hoddirango e hore jiyaado sina du'a be inni si tawi woni problem fokkitanima argol ka hore leydi har atorade Allah nyande o nyande Allah dande boneji ko woni yilade kon hore leydi ndi har atorade Allah nela inne jon nawnare fokkitani goddo ma wadugol accident fokkitanimo ma perdugol fokkitanimo taw odo ko torotodo Allah nyande wo nyande tuma hebi fere wo mi turi kema Allah dandan boneji ko ni yilagol e hore leydi nin ko mi turi kema Allah dandan kala boneji hoddirango di hoddirda ma dum boneji hoddirade hore yimbe be mi turi kema Allah nela do maki du'a on o fottay e hoddirango gon bone on himo tippade du'a on dartomo wi'a o tippata ko e hore jiyaado wona ha du'a on o fola hoddirango go yilto no andi ko wete ko hoddirango ko bone hoddirado ya hebu neddo jonnon si tay ko hado ino wotoragol Allah subhanahu wa ta'ala dum do ruttay du'a o ruttay bone wonno darde ma o e yi ko anto du'a o mari pouvoir nyande o nyande hiden mari ko du'a den toragol Allah hara e régli problème jimen hakule meden e Allah subhanahu wa ta'ala ko point goto pet dabbirada mo siddo joldo ko ite kon ikhlas ko kanko wi en ko kanko ni fa'alul lima yurid kanko ni wado kala ko o fala kala non ko watta do ko kanko watta hare musibbe julbe teddo be video njuuti ko do wonde darade wi'uden hare mo kala meden yo meji to problem ko mari kon ande de mari nen tay wakkilo de nyande o nyande hebu kala ka wonda ka toroda Allah labbina mo pos toroda mo yo okke dum do yo dande dum do inshallah Allah o jabinay kala ka wonda musiddo hare no wodi mo burda daru an kadi ko fandi wo heba ko okkuda goddo anni yoda kadi Allah mi do okkirde dum do sabu ya jabanan ko moni horude do e fiya ittanande ande an do annuye on anniyo ko la pos Allah mi do wadde dum do mi do mari kadi ndedo ande mi tulkema Allah wadanan sabu o sadaka do wadanan sabu ngal gollal do ittanala annede idon andi na sallallahu alaihi wasallam be makani en fi yimbe tato ukkinobe e nder fammere hayre ari on be nder ton nela do maki tay ala ko ittana be hayre den telephone ala kanodde tawi do fere ala sina do fayda ko nder ton be do no hedda ko taadi ari on bi hunduko fammere den ala ka be yaltira kono bay ton hari be fo mabbe ko gomdinnobe Allah be andi do o yaltintabe do sina connection on hakkunde mabbe kambe Allah be mejiti be wi ko dareten do handen kadi ko en daru mo kala meden sino wodi ko wadani Allah hara ko kanko tunge Allah andi dum ko dum wadi an jurdo on wota wuru ha maya tawa amara secret hun kun gollanda Allah hara kun do ko an tunge Allah andi kun ma haysi goddo ko no andi kun tawa an fanunde ma den ko Allah petta fandira e makko ko dum wiete ikhlas be do ko be gollanno Allah tawi goddo ala don sina Allah andano fiiden golle don sina Allah ko dum be tororno Allah yaltini be kander fammere do mo kala mabbe wi Allah mi do wadano hunde kari tel jour hida andi an Allah si tawi woni hida andi Allah ko an tummi wadano dum wona sabu goddo ko an sabu ma ton ammi accirno on bone ma ko sabu ma an tummi wadirno ndem mo mi torkema Allah itta men de hayre arano on wowli dum hayre den potti dimmo on wowli dum hayre den potti seeda tammo on wol dum tun hayre den diri fiobe yalti dum do ko hadis mo nela do fillani en e moftamaji feddino din wona tali wona tindi idan musibbe julbe teddube mo kala meddo yo hebu ko wadi ara kundo ko Allah tun imma ko Qur'an janguda imma a janti inde Allah wadda astaghfirullah ra goddo anda imma a immi jemma juruda surtout sa yetti ko marda kun
a ƴetti a suuɗi a okki goɗɗo, a ƴetti a suuɗi a okki goɗɗo. Ko ɗum waɗi ɗo wona ya innu ko ma biro ma anda, ma ko ma baben ma anda, ma ko ma modi ma anda, ma ko ma ɓengu ma anda. Ko taytun ko anjeyi koko laaɓan ma no dagani ma ka suuɗama kala mo falɗa suuɗude tawa noon ko waɗirɗa ko sabu Allah. Okka mo falɗa okkude on hara ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kanko o marante ɗum non o yoɓama. Haray ko ɗum ɗo fallude yewtugol en torki Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah jo taguɗo en moƴƴe meɗen waɗi en julɓe men to torki Allah. Onon ɓe wonɓe darugol lan ɗo fam e kala aloyeɓe ɓaawo e kala ɓe senditan ɗon oɗo vidéo mi torki Allah. Ay ko kanko woni nanowo, kanko woni jaɓowo. Mi torki Allah kala ande ko marɗon ka ɓernde moɗon yo Allahu on ittan en. Mi torki Allah kala e moɗon marɗo sunde, kala ko animma an musidɓe julɗo wonɗo darugol o vidéo o nder ɗo. Mi torki Allah sabu ko kanko fodi jaɓugol, sabu ko kanko woni jaabinowo du'a, sabu ko kanko woni marɗo ko lannata. Torki Allah yo Allah ittu andeji men ɗi. Torki Allah yo Allah ittan on andeji kala ko marɗo ka ɓerɗe moɗo ya rabbal alamin. Mi torki Allah kala nawnuɓe ɓe yo Allahu ndikkinɓe, kala nawnuɗo torki Allah yo Allahu ndikkinmo, kala feƴƴiɓe ɓe yo Allah hinnaɓe o yaafo nada ɓe aljanna. Ɓiɓɓe meɗen ɓe jibinden ɓe mi torki Allah yo Allah wurnuɓe aɗa barke maɓɓe aɗa ɓe ɓantoɓe l'islam. Mi torki Allah ɓay ko kanko jeeyi aljanna yo Allah taw haramo marani en place jikka aljanna makko. Mi torki Allah ɓay ko kanko woni jon aljanna yo Allah taw hara ko o tagiri en ko finatugol aljanna, yo Allah taw hara mo darnani en kuɓeje ka aljanna makko. Haray musidɓe julɓe tedduɓe ɗum ɗo fannude yewtugol vidéo mo juuti moƴƴa. En torki Allah yo Allah jaɓan en o danda en kala boneji koni koye yilagol o kayen barki koni koye suma yon. Wafti Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidul majid. Haray min ɗo wiyano assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa barakallahu fikum.